machallah mbiɗa noon sukaɓe darogal ɓe ko mbaɗi 5500 ha persida ha persida machallah mbiɗa no foti ano layda lay machallah yo Allah ɓeydo onon dental mum waɗi fayida fende mera suddin joni wona ɗum jinmi ay oɗo million joni jinmi ballon ɓe yahoɓe Amérique ɓe ɓurɗo tan mo dewgal mo huma ko ballon yaha eyyi taw kadi mais no jogat tolof e aduna mum ya hay so ko ɗum bonani balle ɗum tan ya Amérique so yeehi ma wako waɗi hay sono guitare ma neldu leñol ngol oɗo noon ƴeew oɗo kam mbatta fen cotnomo baɗi o dari oɗo wandi ɗo seeɗa konɗo koppion ɗo on da rewde mbawɗo reedama o yiiti jittuɗen e capital o yiiti kam ma wule jinno ɗum wona feere mo min gomin tuub ala enen ken tuuɓi ga enen ken tuuɓi